tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to damga ngenara lowre gorgola barakana asaba nyamanari bafata kon waktu yoni hato gurela hare kame munya e hatonto nyoro mango ene jiya e gardende kabroji mena to leydi Sénégal professeur Colore taweteɗo to Dantego holliti e kala hitande ken wona ujunere suka ene daña ñaw biteɗo cancer e leydi Sénégal toon leydi Mauritanie landamite ka sawab kame ira darri ka haɓade e kalifinde e leydi Mauritanie hanki joddima waddude jungo ya fandu gam huccande ƴamde lefollamo leydi Mauritanie toon leydi Mali ñorankoɓe hanki ñoro mangoɓe moɓodiri kamɓe kala hollirde mette mabɓe e caggal on nde ɓe nangi bandi mawɗo tampinnoɗo diwan o caggal noon tadi ɓe kolliti on ko ɓoccitiɗo toon leydi Gambie tatto wonduɓe ñawbitengo sida taw kadi ko Yahya Jammeh wino ne wawi safrudeɓe ɓe gardani Yahya Jammeh kayitol to suudu ñawore to Banjula to Guinée Conakry hoorejo jagorɗo leydi ndi e wiide jayde leydi Sénégal wiitende Dakar atti o holliti ɓoyata ma Karim Wadda yetto toon to Conakry kabruji mena jolam jaɓeri ko Ali Abouba watto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ne gone mawde go korse hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetate kabruji mena ɗemgal pulaar no mbirden e gardinde kabruji mena to leydi Sénégal professeur biteɗo Koloda Moreya holliti wonande taw kadi ko gonɗo toon to cuuɗi cafɗiɗi Danteka o holliti wonande kala hitande kene fota wonde ujunere suka e nder leydi Sénégal ene daña ñaw biyeteɗo cancer oɗo saaha noon ɓe kolliti wonande kamɓene koɓe dariɓe hen darde Tinelang caggal kay wonande oɗo saaha mo gonɗen poɗɗi mum ne goodi tene kadi ɓen sukaɓe kala ene cafre e tawa kadi joɓani haydara ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale caggal kene fotonde balɗe nogas e jeeɗiɗi ñawore imam Aliou Ndaw ñalawma hanki o gasi ha laaɓi ha wiccera ɗo hen e sappo e jeenayyi lewru juillet ko nden tigui wa andata ɗo fawi hoore makko ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ñawore Khalifa Sall gasnode e capanɗe tati lewru mars oɗo saaha mo gonɗe noon ñawore nde nodditama taw kadi ko suudu ñawore nde leydi Sénégal nodditi ñawore nde joya nduɗo hen lewru ndu gonɗen ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale forum baɗɗo toon to Thiès e tawtorede jagorgal kalfinalgal ko fate banggue gaynaka taw kadi ko biyeteɗo Aminata Mbeng Ndiaye o holliti wonande laamu leydi Sénégal ma ittu kene fota wonde million ngaji e temedde 3 million gam wallidde ñamde jawdi e leydi Sénégal e siftinde noon ndeɗo hen jonde taw kadi ko toon to Thiès ko jonde tigui e wonande ko fate banggue gaynaka ha tente ko wiyete kosam kene fota wonde région ngaji sappo e nayyi kala ma kawri toon gam yurnitade gueɗe e gaynaka e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Yoff tonne kadi kikiɗe hanki o taw kadi woɗɗani Almadi ko toon tigui maçon goto gonnoɗo e 6e étage ene jokki golle mum ko toon tigui teɓɓiti nde yani heddotaki e wonki muɗum caggal noon dadiɓe nde gaari kay mbaɗe makko losko ɓe tawi tigui ko teɓɓitiɗo oɗo saaha noon ɓandu makko ne tawe to morga mo hôpital gonɗo toon to Dakar ha joni toon to leydi Sénégal keddoroɗen ma en kaale Tambacounda taw kadi ko catala bitengal Sonatel ɓe mbaɗi toon jillu mabɓe caggal nde ɓe jaltini kene wona milliard uji sappo gam ƴellidde ko wiyete 4G e nder jokli leydi Sénégal kala ñande capanɗe tati lewru mayɗo hendu ɓe joɗima toon to Tambacounda ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen Tambacounda naati e ko wiyete 4G e caggal nde ɓe kolliri wonande kay Dakar Saly ene wonde Somona e kono ne kadi toon to Touba Thiès Tivaouane ha fayenma kadi Kaolack e kame ha fayma Kaolack kono ne kadi fayenma Saint-Louis ha toon to Mékhé e kame nokku biteɗo Ziguinchor
Ziguinchor ha ton to Rissa tol kala ɗiɗo hen nokkuji kala ɗo saha mo gonden karzene tawe e muɗuma karzene non koko fate banggue heblo ko fate banggue weyoji beele kadi internet e ɓuura yawde e yaccade nder leydi Sénégal kala sen wi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie no mbiruɗen en gardide kabruji meɗen sawab ko landa wiite noon ñalawma hanke o ɓe jokkodiri e Iran Mauritanie noon ko catal darigal haɓade kalifide e nder leydi Mauritanie kanko Biram Da wula baydi o holliti oɗo saaha mo gonɗen ɓe perti guite ɓe paami ko yahata e nder gendi leydi Mauritanie caggal non o holliti wonɓe ɓe jokkodirno kono kamɓe kolliti wonande ɓen ɓuurano yidde e ƴellitare landa mabɓe e nder leydi Mauritanie oɗo saaha noon o waddi jungo e fandu gardiɗo landa sawab taw kadi ko biteɗo Wul Harma oɗo saaha noon kamɓe ɗiɗo maɓe jokku golle mabɓe gam darade darde tindelanga e huccande sumgoji paaɗi e nder leydi Mauritanie e sumgoji paaɗi e nder leydi Mauritanie ɗeɗo hitande gonnen ko sumgoji sarɗi yankoɓe e kame sumgoji diwani yankoji ko wona ɗum ko kadi hitande fayande nde ko hitande fayande koko fate banggue sumgoji laamu yankagala ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale tayyerata ko jema en kaale tayyerata ko leggal wiite noon ene tawe e nder leydi Mauritanie toonne kadi ko école goto sengeji mum tigui mbeɗi ha gañi toon yoga e sukaɓe janggoɓe toon ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde wiite al akhbar ɓe koliri e wonande bureau international ko fate banggue e golle yurnitade taw kadi ko leyɗele joguiɗe kalifidi ko fate maccugago ɓe guitti inde leydi Mauritanie e ngal ɗon cetal ha laaɓi ha wiccera e caggal nde ɓe kolliri wonande kay laamu leydi Mauritanie waɗi taɓal manggal no fewi ko fate banggue haɓade kalifidi caggal nde mbaɗi jonde mabɓe e toon to Genève caggal nde mbaɗi jonde mabɓe toon to Genève ñande nogas e jeetati nduɗo hen lewru ndo gonɗen ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale journal tahlil ɓe kolliti oɗo hen suka debbo wiyete ko Fatou Anne kanko o yarata koye duuɓi nogas pawɗi o majji guila ñande capanɗe tati lewru mandiɗo hen ɗo caggal nde patron makko caggal kay kanko wonnoti ko wiyete femme de ménage o gollanno koye galle taw kadi ko golle mbinda nagala caggal nde patron makko nelimo bitig nden tigui woyi ha oɗo saaha mo gonɗen wona patron makko wona jinna makko hay goto yiyanimo kanko noon wo jibina ko nogas e ɗiɗi taw kadi ko lewru nogas ɗiɗi lewru janvier e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi o jibina ko nokku biteɗo mban noon ne tawi e nder falde Dagana e koye nder leydi Sénégal o iwi kanko e jinnaɓe makko kala oɗo saaha noon ɓe mbaɗi erago dendagal bandiraɓe kala bawɗo yiide oɗo hen suka debbo e biteɗo Fatou Anne taw kadi ko jara duuɓi nogas pawɗi ene majji guila ñande capanɗe tati nduɗo hen lewru ndo gonɗen e nder noksata e kamɓe noon jinnaɓe makko ɓe kuuli oɗo saaha mo gonɗen yatawo dahaka e kono kamɓe teskaki kam noddedemo noddali taw kadi ko noddali ganiɗi seeɗa ha saka omo fota dahede e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jomnaɗo konngol laamu e taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo ñeñal kame pinal dañi tigui jaabuji dañi tigui jaabuwuji ɗi jabti jaydiyankoɓe caggal nde ɓe namdimo wonande kay Ibrahim ardiɗo landa Iran kame sawab tuma kay nde ɓe jinno wadde conférence de presse ñalawma hanki o laamu leydi Mauritanie dañino yidde salade o holliti laamu leydi Mauritanie salata ko landaji tawtawtodira salata ko ɓeɗe hen lundiyankoɓe mbaɗa jewti mumen hakkude men e jaydiyankoɓe wonkoɓe gankuno famde hakkude landaji ɗiɗi ɗi kala goto e dawriyankoɓe nder leydi Mauritanie mo haalani inde muɗum holliti wonande kay oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Mauritanie foti tigui ko arde haalana ɓesguji leydi ndi ha toon to sursarɗiyeji ndu leydi Mauritanie cifodirigal hakkude leydi Mauritanie kamen Sénégal ko fate gaz ndelam kuɓam no woyndu noddirte ndu hende oɗo saaha noon yidde mabɓe kay ko yooɓe gandu sifande nde holko nde yahata e Mauritanie holko dañata ko noonne kadi laamu leydi Sénégal holko dañata ko wona ɗum ko noon jomnaɗo konngol laamu taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo ñeñal kame pinala e holliti ko 50 teri laamu leydi Mauritanie kami laamu leydi Sénégal kala e sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali no mbiruɗen e gardini kabruji men ñoro mango
ko ñorankoɓe guretari ne ñoro kala hanki moɓodiri e caggal on nde ɓe nangi bandi goto e jeere e caggal on bandi ɓe tawi muɗum kene fota wonde haalis kene abbo e 4 million ene wonde kañe kononne kadi fetilaji jonɗi no fewi e caggal nde ɓe nangimo tigui ko suka gorko goto e caggal on nde heftini yeeso makko holli tigui ko o kanko tigui wari mawnuma e caggal on nde ɓe nangi ɓe taqqimo ɓe kaɓɓimo ha tiiɗi ɓe nawnimo dadi ɓe ñooro ɓe noon nde moftimo yeehi ha hiiri ko ɗon tigui o ɓocciti o yeehi e wiide dadi ɓe kono ñorankoɓe kolliti o ɓoccitay ko ɓen tigui ɗaccimo e kikiɗe hanki onon ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe kamɓe kala gam hollirde mette mabɓe e wonande dadiɓe wonɓe toon to ñooro mbawa jaggude bandiji tampinɓe ɓe haɗɓe ɓe ɗanade kono kamɓene so tawi ɓe nangui bandiji ɓen mbawata moftande ɓe hay seeɗa ɓe kolliri ɓe ɗaccata ɗum so wona gueɗe ɗe kala laaɓa taw kadi ko toon to ñooro manggo ɗum waɗi ñalawma hanki o ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Kidal lafaji mbulaji ɓe hinde munis ɓe hinde munisma mbaɗi jiilu mumen ñalawma heccanki o toon to Aguel Hok ne tawe nder falde Kidal to noon ɓe jewtidi e rewɓe ɓe tawi toon kame sukaɓe ha e worɓe kala caɗele mabɓe oɗo saaha mo gonɗen e toon to falde Aguel Hok kamɓe munisma mo loni ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal paayo dingal no fewi ɓe noon kolliri oɗo saaha mo gonɗen woni caɗele mabɓe koɓe ngala ko fate banggue kuɓama ɓe ngala courant ɓe ngala ndiyam tene kadi maayo e tawetego e nokku biteɗo telmis maayo tawne e nokku biteɗo telmisa ɓe jiiɗi ko wannede gaawi mawɗi no fewi ko fate banggue canala beele nokku biteɗo Algéria ene daña ndiyam kelelama ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Koro e wuuro witego Banani tonne kadi ko gorko goto jeeyowo e gonnoɗo e guesa muɗum ene tawi nder falde Songo e gorko biteɗo Abou Bana taw kadi ne wonno e nder guesa muɗum ne rema koɗon tigui sa siyeɓe taw kadi ko waɗɗiɓe motoje koɓe nayo ɓe gaari ɓe natton ɓe gullema ko kure condi ɓe jeehi ha ɗo ɓe ganda ka tawa ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Ansogo e toon to Ansogo noon koniyankoɓe leydi France ɓe hinde Barkhana balliti jumaji 5 ko fate banggue maaro kame nebam e sukara kame tamroje kala ko wona ɗum ko noon yontere ɓennude kamɓe koniyankoɓe leydi France ɓe hinde Barkhana nokku biteɗo Fofo koton nokku biteɗo Fofo e toonne kadi ɓe mbaɗi toon ko wiyete consultation gratuit gam ƴewtade ɓalli yimɓe guila e tension ha e diabète ha e ƴiƴam kala ha e paludisme kala hay goto yoɓani hay mbuɗo sen giwi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to leydi Gambie tato taw kadi ko wondunoɓe ñaw mbitego sida ɓe yahi ha jamme jagguno dumbi ɗumen ene jangga e mumen safaruji ene rokka ɗumen leɗɗe ɗe sirata jamma ñalawma ene defana ɗumen e caggal kay ñawgu ene ɓeydo ƴellitade ɓalli mabɓe e kamɓe noon hojjikkintoɓe on mbiyeteɗo Coumba Gueya oɗo saaha mo gonɗen ɓe gaddi kaytol ɓe gaddini kaytol taw kadi kaytol laamu wonande Yahya Jammeh ɓe joƴini ɗum toon to suudu ñaworndu Banjula hen goto e mabɓe noon ene yarano en goto mabɓe ene yaara duuɓi 54 e goɗɗo ne yaara e duuɓi 53 ɓen ɗiɗo ko worɓe e debbo noon ne yaara e duuɓi 51 kamɓe noon ɗum waɗi ko guila ñande hitande ujunnaje ɗiɗi e jeeɗiɗi ko nden tigui Yahya Jammeh holliti e wonande oɗo saaha mo gonen ko cafrowo ko fate banggue tension kame estomac ha fenma kadi tuberculose ko wona ɗum ko kadi ha fenma ñaw o mbiyetego sida sen giwi toon to leydi Gambie paaɗen ko toon to Guinée Conakry kasoria mbiyen toon toon to Guinée Conakry kasori Fofana ko horejo jagoɗo leydi Guinée e hollitine bismi Karim Wade ɓi gonnoɗo horejo leydi Sénégal toon to leydi Guinée ɓe kolliti noon wonande mo jaɓani haalde inde mum e holliri wonande ɓoyata ma Karim Wade yetto toon to Conakry e wiide jayde leydi Sénégal witende Dakaro acti sen giwi toon to leydi Guinée paaɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire e suka gorko kikiɗe hanke o wiyama Teb e taw kadi o jagga koye nord taw kadi on o jaggati koye gare nord mo Abidjan e taw kadi woɗɗani gare nord mo Abidjan camion goto nayejo ko toon tigui o jagga mo waɗi toon ko wiyete matricule aji kewɗi ko fate matricule aji autoji ha e motoji kala ko ɗum tigui o fewnata ɗum noon omo tuuma tigui yogay wuyɓe e taw kadi ko wujjoɓe e nder leydi ndi kala kanko e men mbaddi junggo ya fando sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire koto Burkina Faso paaɗen
to Burkina Faso jonde hande jodima taw kadi ko catal bite ngala CAMES taw kadi ko catal nomangal wal catal puddingala gila hitande ujunere temede jeenay capande jeegome jeetati taw kadi fuddinongal ko lamdo mo Malgasa oɗo ñalawma hande noon hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall ne tawe toona taw kadi ko Bismango Rock Marc Christian Kaboré hoorejo leydi ndi jonde nde noon ko yurnitade ko fate banggue jangde tawde ha tenti e nder leyɗele Afrique yurnitade gonka mumen ha joni toon to leydi Burkina kedoren gollorgala taw kadi ko ya ngara leydi Mauritanie bitengal Sotra ko ɓeydi ñalawma hande o kala ko fate tarihaji muɗum kalɗo wonno coggoya ngara ɓe ɓeydi hen buuɗi sappo kalɗo wonno taw kadi ko sappo e joyi ɓe kala ko won kalɗo wonno sappo e joyi ɓe mbatti ɗum buuɗi nogas e nder leydi Burkina Faso caggal nde ɓe jodde hoorejo leydi ndi ñalawma hanke o walla ñalawma heccanke o ɓe kolliti ñalawma hande go nduɗa hen lewru korse ndu gonɗen ko nden tigui ngal ɗon gollorgal ɓeydata tarihaji mum e nder leydi Mauritanie nder leydi Burkina sen giwi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to leydi Nigéria walla mbiyen toon to Niger ko sukaɓe ɗiɗo nanga toon taw kadi ko heftinaɓe no fewi kala nde ɓe kayli yimɓe ketto e goto no wiyete ko Salifou Ibrahima goɗɗo no wiyete ko Youssoufa Bara kamɓe ɗiɗo noon ɓe nanga koye nokku biteɗo Zender noon e tawa e nder leydi Niger e saabi nangueɗeɓe noon ko wadde ɓe tigui rigui karallagal jungala e ɓoggi karaleji gam hollirde wonande hoorejo leydi ndi Mohamed Issoufou yo ƴamto mandamuma tattiɓijo ko waf ko fate banggue cuuɗi ñawoje leydi Niger koko hanno sukaɓe leydi ndi yaltinde ɗin konngudi kamɓe ɓe jalti ɗin konngudi aɓe paadi ñawore mabɓe taw kadi ko ñawore nde ɓe jogori ñawede e nder leydi Niger e siftino noon Mohamed Youssouf garɗo e hoorejo leydi Niger e guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e goho ƴamti mandama ko ɗimmo e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom mandama koɗo hen gasata ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho so tawi gasi kay o foti tigui ko nundude wo fota wona goho leydi Niger naati e ko wiyete potal kame nunɗal kala kabruji mena sen giwi toon to Niger paɗen ko toon to leydi Togo wonande kay lamɗo leydi Togo ñalawma hanki o kame goto e suɓaɓe taw kadi ko jeeyaɓe fedde Union européenne kamɓe noon ɓe tawtorama toon to Lomé gam hurmide toon ko fate banggue cangol walla mbiyana mayongo Lomé gam yaltinde hen kanaluji jonɗi no fewi golle ɗe noon kene fota wonde nogas e nayyi lewru ko ɗum tigui waɗa golle ɗe gam garɗinde Lomé watta wonde e yolayru caggal on siftinde on wonande ngoɗo hen mayongo Lomé so tawi ngo fewnaka kala nde ngo ƴeeri ene gasa yogay galleji joolo oɗo saaha noon ɓe kolliti ko yaltina hen ko ko waɗa hen ko kala kene fota wonde e capanɗe nayyi e tati million taw kadi koye koppareje euro so tawi wattama e CFA kene fota wonde nogas e jeetati milliard e piccal ɗiɗi taw kadi koye koppareje franc CFA laamu leydi Togo kam tigui waɗi hen kene fota wonde milliard uji jeeɗiɗi oɗo saaha mo gonɗe noon kanko hoorejo leydi Togo o holliri hen beela makko no fewi caggal kay o holliti oɗo hen projet ko projet tigui ɓurnoɗo mawnude e nder projet ji makko kala sen giwi toon to leydi Togo paɗen ko toon to leydi Gabon ko fate ndelam kuɓam oɗo saaha mo gonɗen ne ƴelliti ñalawma hande o e nder leydi Gabon ko fate banggue essence taw ko litre goto ɗo saaha mo gonɗen ko temedere e nogas e buuɗi jeeɗiɗi so tawi ko gasoil ko temedere e nogas e joya mboɗo so tawi noon koko fate banggue gaz boutel gaz ko ujunere e temedde ɗiɗi ko ujunere e temedere capanɗe jeenayyi e ujunere temedere capanɗe jeenayyi mbiyen tan ujunere temedde ɗiɗi ko ɗum tigui woni oɗo saaha mo gonɗen coggo boutel gaz caggal nde ɓe jooɗi ɓe jurniti ɓe tawi tigui oɗo saaha mo gonɗen gollorgal ko fate ndelama kuɓama ko guila toon tigui gueɗe ɗe kala ɓamti ko oɗo saaha noon ɗum saabi o saaha mo gonɗen kala ko fati e ndelama kuɓam e nder leydi Gabon coggu mum koko ɓamti toon to Madagascar paɗen Antananarivo ñalawma hanki o wonande kay jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue koniyankagal holliti metti mum no fewi fade laamu leydi Malgasa fade laamu leydi Madagascar kono ne kadi kañum e lundo ngo e guila lewru ha
fare do saha mo gonden hakkunde lundo ngo kame laamu ngo koko ronki nandirde kanko non o holliti oɗo saha mo gonden yoɓe joddo ɓe kalde ɓe nandira so tawi ɓe nandirani ko kutotoɗo sembeji beele kadi o wawa addude jaam e kisal e nder antana naari fo woni Madagascar sen giwi toon to Madagascar paɗen ko toon to Zimbabwe e gardiɗo police ji mo harere woni lamorgo ngo biteɗo biteɗo gondo bite jafonon biteɗo gondo maccanga biteɗo gonjo maccanga kam tigui holliri wonande oɗo saaha mo gonden ɓe jaltini eɓɓoje kese e nder leydi Zimbabwe e kala dadiyanke kala tan police jiyaɗo ene simmo e booli e taw kane waɗi teni koko jaggate tene kadi koko ñawete koko dumbate e kala kadi police jiyaɗo ne jogui ñamde e jongum ne ñama taw no wone service golle koko nangate udde kala kadi police jiyaɗo ne jogui kadi ɓornanteri muɗum ko fate banggue golle jagga jungo waɗay poos muɗum so tawi kadi nangama koko ñawate udde e nder leydi Zimbabwe e ɗum noon yaltin ɗum oɗo saaha mo gonnen ko dadiɗo mo leydi Zimbabwe e taw kadi ko gardiɗo dadiyankoɓe e nder leydi Zimbabwe. Oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba. kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha ton to Espagne France Allemagne Belgique Ghali Abouba bismillah madam. jam hire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Espagne puɗɗotoɗen to leydi Espagne en kalino e ñalawma hanki o wonde kay hono chef de gouvernement leydi Espagne caggal kayde landa makko wiyete ka PPP nanguira yimɓe hewɓe nangga e mabɓe tawa kadi ko tumaɓe muñari kewdi guila ñalawma hanki o ɓe gonno tigui koko wiyete motion de censure gam yidde kay yandinde laamu makko e subaka hande o e ñalawma hande o kanko oɗo biyeteɗo Mariano Rajoy laamu makko samminama ha laaɓi o waɗama ko wiyete motion de censure e oɗo saaha ko socialiste goto biyeteɗo Pedro Sanchez ko kañum tigui lomtimo e oɗo saaha kanko Mariano Rajoy o holliri tigui wonde o jaaɓi défaite makko o jaaɓi motion de censure o pi ha laamu ha laaɓi e oɗo saaha ko Pedro Sanchez kañum tigui woni gadde kono chef de gouvernement leydi Espagne ha joni kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi France paɗen galle Élysée mo leydi France ɓe kolliri tigui kikiɗe hanki Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi o ƴetti téléphone makko o noddi Donald Trump nando makko sehin makko dow chef hoorejo dowlaji denduɗe Amérique ɓe kaldi ko juuti noon tawa kadi haala mabɓe ɓuuri yowtade koko fati e taxe uji dowlaji denduɗe Amérique fawi tigui taxe uji aluminium e taxe uji ko wiyete acier ɗi fawi e Union européenne kanko Emmanuel Macron o holliri hen mettere makko no fewi o holliri kadi ɗin taxe uji waɗa taxe uji dewɗi lawol kadi ko jumre mawde ko erreur monumental mo Donald Trump waɗi kay e oɗo saaha noon o erima Donald Trump te wawata joddade fedde Union européenne wawa joddade e leydi Japon e leydi Chine kay beele ɓe mbawa ƴettude peeje kay ko adi ko ɗum ɗon e ɓuura ɗo bonde e oɗo saaha o holliri noon so tawi kay ala ko heddi kowona kay Donald Trump salima ɗum yo gandu kamɓe koye mabɓe wonde Union européenne koko ƴettata kañum hoore mum joftigu faade e dowlaji tenduɗi Amérique kono noon galle Élysée o ha e oɗo saaha ɓe kalani tigui holko Donald Trump jaabi Emmanuel Macron koto leydi Allemagne paɗen ñande alarba ɓennuɗo ko wat boniyanke goto joguitiɗo laaɓi kañum tigui naati e nder train tawa kadi ko train mo hinde train à grande vitesse tawa kadi ko train darinoɗo e nder gara biteɗo e nder gara nokku biteɗo Flensburg kanko joguitiɗo laaɓi makko nden tigui o naati e nder train o heeɓi fattangue ne wawde gande yimɓe ɗiɗo ko adi kay ko policier goto ene sengta wonki makko koto leydi Belgique paɗen ñande talata ɓennuɗo wat boniyanke goto waɗi no jangu mum e nder leydi Belgique ha o yooɓi pittali policier ji ɗiɗi e sanda goto gonɗoɗo e nder werla mum caggal ɗum noon ndeɗo fedde taw ko fedde wat boniyankoɓe wi fedde seɓɓitinde wat boniyankoɓe wiyeteɓe état islamique ɓe jeytima tigui wonde janggu ngu ko kamɓe mbaɗi ɗum janggu ngu ko kamɓe mbaɗi ɗum kanko baɗɗo janggu o mo wiye Herman Benjamin o wonnoti ko Delanka ko nder kasoji o wonno taw kasoji leydi Belgique ko kemnoɗo ko wiyete permission ko adi kay komo waɗa ngun janggu e oɗo saaha joni noon laamu ngu nana udditi hen losgoji mum jaaji kay beele kay andude tawi kay oɗo biteɗo Herman Benjamin so tawi ko kanko goto waɗi janggu ngu walla so tawi kay omo heeɓi ballal gon caggal taw ko ballal ɓeɗo witeɓe état islamique en en ñaguima yafuya ko fate banggue jayne nde ne waɗi taƴre no fewi ko caɗele technique musidɓe tedduɓe konngol meɗen mbaynigo hande mbiɗen
neɗɗo wonde julɗo wona tan walla mbiyana wonde julɗo wona tan fiide tinde e leydi wonde julɗo ko ɗoftade kuuleɗe Allah hanma kala ko Allah hanma ɗacca kala ko Allah yamiri yawan mbaɗa moƴƴina ɓernde ma jiiɗa moni kala jiiɗana ɗum moƴƴere fiide tinde e leydi tan ko yamirore nde ganduɗa kono kadi wonko ɓuuri ɗum so tawi aɗa fiya tinde e leydi a accani kade ɗum noon way tan kono ko a fiyani tinde e leydi so tawi a wiyama ya rento jaɓeɗe aɗa jokki ñamde sukara kame nebama e ñamri bondi ndeke dañjema jaɓet jombani saɗa juula aɗa hoora aɗa sakko aɗa muddo aɗa jokki wadde gelle bonde golle ɗe Allah yiiɗa naddema jeygue jombanima kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sel mon Sar Abdoulaye Sarr ñalawma janggo so gueno haaji kabruji men e ɗemgal Pulaar ko ceerno men haali Abouba soko min mi tawtoya naltini inchallah kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena